اللهم لك الحمد أنت الله الملك الحق لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك أول لا شيء قبلك آخر لا شيء بعدك أنت العظيم أنت العظيم أنت العظيم الذي لا شريك لك أنت العزيز الرحمن الرحيم الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد يقول عز وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. عندنا مثلا النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام يؤمني لبي مقبلون ويمو لبي لي أشتامو يقولهم أشيمو الله جماني أشتامو يتكم الله إنه هدتكم إن أشدمو بماني ونو ويبه وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله نمي هو لرتقون هوتن جومير سبحانه وتعالى نمي هو لرتقون لبي دي ونشهي بهور مورن أندرني نمي هو لرتقال كلوتي جومير سبحانه وتعالى فو دين قنون هولتا هوتن على من هولي من هولتا كوجي بيد هوتن جومير سبحانه وتعالى سواء النبي سواء اليهود سواء جبريل ko Mika'il ɓe feere Mika'il ɓe torata ɓe wi ngam kanko on jogi kile magasin ñamdu donc a tori sefele ɗo Mika'il Allah wiyata hokke ɗo nden ka acci ɓe tora Mika'il tore rabbu Mika'il kanko on sey to magasinier on sey to patron mbi o maɓɓita magasin o maɓɓitita goɗɗo feere a tawa Mika'il a ƴam o nowe kay ɓe wi tabitinan sefene to tijo bo to wi hunde nde tabitinan sefene wato wala ko wasitita o jatahu ko hunde man ngam to heɓi o jaali sefene wala ko jaalani ɗon Allah sallllahu alayhi wa sallam wi to goɗɗo jaali sefene o yiya battudeɗo pat kanko mari to ɗon noon Allah waɗi ɗum banni to kanko Mika'il ɗo na kanko yonete kanko o magasinier sey to ɓe wimo maɓɓutu hokku nden kam moyi on jawu magasin man ɗo kanko torete kanko rabbul alamin rabbu Mika'il man rabbu Jibril goɗɗo wiya Jibril ɗo kanko ɗo sey ɗo on tasbomo o boɗɗo garmiɗo masin jawmiro subhanahu wa taala wi dumirratin jawmu garo ɗo nden kam a belal ɓanndu ka sey Jibrilu ko ka nafata jawmiro subhanahu wa taala wi ko on ewni ɗuma ɓe nanata Jibrilu a ewni mo ɗo wi ko mata ewnu Jibrilu na ustugo daraja Jibril ɗum ɓamtugo mo daraja ngam ko yiɗo heɓa maqam ubudiyya ko yiɗo heɓa daraja maccunga ko ha jawmiro subhanahu wa taala amma to a sallirmo a wi o Allah ni a huɗimo Isa alayhi salam wi ko ta ewne Isa ɗo ta toru Isa ha riskuma ta toru Isa jahite na ɗum bustugo annabojo Allah ɗum azmi jobal ni ɗum hokkugo mo daraja maako ngam wala daraja ha jawmiro subhanahu wa taala bana hokkego daraja ubudiyya laari annabi alayhi salatu wassalam o hokki ɗum daraja ubudiyya e o torino afala akuna abdan shakura min miɗami laato masalan maccuɗo Allah nder maccuɓe jawmiro subhanahu wa taala jawmiro wi subhanalladi asra bi abdihi to kanko ɓuranamo daraja e wi to a yiɗi mantugo nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ha welamo ɗo aɓe abdoullahi wa rasuluhu e ɓuranan mo ko ɗume to a wi abdoullahi ɗo hokkimo daraja on daraja ubudiyya ɗo ɗum daraja makka on masala
to non masalan ewnugo mo kanko nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama war riskinam war jeynitam war waɗanam ni war seetam ɗo soyinde ewnugo man ko hadgo ewnugo man na ɗum ustugo daraja makko kanko nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama innama ɗum ɓeddugo daraja makko hawyta maqam ubudiyya non masalan ewnugo walojo Allah mo wiigo walojo am war seetam war jaynitam war riskinam ñawdam sehu ñawdam ɗo pat man ɗo soyin haɗugo ewnugo moɗo na ustugo maqami makko kanko walojo Allah innama ɗum hokkugo mo daraja makko heɓa abdu o ubudiyya ngam to wiide hoore makko ana rabbukumul ala ni jogino ko akadahumullahu nakala al akhirata wal ula ande o wiide hoore makko Allah ande Allah wirgata mo e hokkitimo maqami makko no wi ko mo abdoullahi wayne jeeyaɗo Allah matin kanko fof yiɗa a wiya mo masalan ko luuti ɗo ɓen ɗon goo nde ɓe wari ɓe wi jonta kam lawru maɓɓe accata annabi ibrahima alayhi salam labbi maɓɓe nde o huɗiɗi kam rongamaji accatamo na o huɗi ɓe huɗi ɓe to inchallah accide ɓe hawlla o wi min mi hulataɗi jawmiro subhanahu wa taala sey holli en noyi on masalan ɓaawo sendi kiitaman jawmiro wi alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn ɗo kam ta daamu lawru ko waɗete mo nuɗɗini Allah amma sharɗi na nuɗɗingo noon sey to o hawtay nuɗɗingo maako man imanaku maako man ɗo o hawtay ɗum ɓe keeferaku imma oɗo nuɗɗini jawmirawo o juulana ɗum o sumana ɗum amma bo oɗo nuɗɗini saafiji goɗɗi feere bo oɗo nuɗɗini ɗiɗo yankini ɗo bo haɗinomo ni lawru kaza haɗinomo ni ɓe haɗinomo ta o waɗani ɓe mboɗinomo kaza kuje ɗe na ɗum masalan ɗum hunde ɓe jawmiro subhanahu wa taala dagni o harmi tawre maako a tawnata soje feere e dawa gati to a jangal ta suumu an kulli ziruhim hata ñamgo kala ko mari yonki fuu heɓa haaje ma humta mo harmini jawmiro subhanahu wa taala o harminayi nden jawmiro subhanahu wa taala wi amma on ɗon annabi ibrahima kanko ɗo o jillay imanaku maako ɓe keeferaɓe kay walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn ɓeɗo mari hoolare duya be laafira o hu mumta ɗum kamɓe wiyete kanditiɓe laawol lamgol amma masalan ngam goɗɗo o nuɗɗini jawmiro subhanahu wa taala ɓe inɗe mum ɓe sifaji amma ha kuugal ɗo nuɗɗinol man ɗo gonta alay ha ɗemgal ashhadu an la ilaha illallah ɗo ha ɗo amma ha kuugal kam a tawan ko o wakkili ko o hokkitinima ko ilahuji man ɗi ɗuɗɗi amma ha wolde ka o riwi ha lafdu kam o riwi allahji kam pat wala ashhadu an la ilaha illallah ɓawi ko o seedi deweteɗo be gonga wala sey allah to ɗo man ɗo amma ha haajeji maako ha yankinan bo goɗɗum feere ha sujidan bo ko luti allah ka oɗon ha kuugal kam amma ha ɗemgal la to ɗo man ɗo on wiyete yalbisu imanu bi labisa imana we be dulmi o jillidiri imana kuma ko ɓe keefera jomiro subhanahu wa taala manki on ɗon mo jillidiray imana muɗum ɓe keefera o wi alladina amanu miɗo manta ɓen ɗon nuɗɗinɓe amma bo nuɗɗinol man ɗo ɓe jillay imana kuma ɓe keefera ngam jomiro subhanahu wa taala holli en ilayhi yas'adu lkalimu tayibu wal amalu salihu yarfau hama ko konguɗi kalimaji boɗɗi bana la ilaha illallah ɗo hama ko ɗi wa'iti kadi enta to a woli kalima on la ilaha illallah ɗo ngol dilli ha asama ngol dilli jawmirawo on kañum on warjete ha maako kañum anditete ko hokkete amma wala malaikajo wawi windugo kalima to a ewdi la ilaha illallah ɗo malaikajo wala mo wawi windugo sey ngol dilla ha jawmirawo man to toon amma ɗo ɗo tata estama a wiya machallah a sey seeto wal amalu salihu yarfau kuugal bongal ɓantata la ilaha illallah la ilaha illallah ɓantata kuugal bongal a heftata moy ɓantata moy bana moteur be mota moteur dillinta mota bona ɗo rondi moteur ɗo dillina moteur kalimu tayibu ilayhi yas'adu lkalimu tayibu wal amalu salihu yarfau kuugal bongal ɓamtata kalima o la ilaha illallah ɗume kuugal bongal la ilaha illallah sey to sharɗiji muɗum wari la ilaha illallah huwata sey ɓe shuruji muɗum bana nangan am huwata sey ɓe shuruji muɗum la ilaha illallah huwata sey ɓe arkanuji muɗum bana julde huwata sey ɓe arkanuji muɗum arkanuji la ilaha illallah ɗo kanji kam ko sanniji ɗo labdugo no noon he'ata sey huwa bo kanjum ha risala uyo ma tantiqu bil alsinatu wa ta'taqidu al afidatu wa ta'maluhu al jawari sito kuje tati hawti ha aran risala babul arabi wal man ɗo o wi ko ɓerde haɓɓata ɗemgal wolwa ɓerde haɓɓa ɓandu huwa la ilaha illallah sito kuje tati ɗo hawti ɗo on waɗi kalimol man saɗi ɗo
daga zaman annabi adama man hayo su kwande fan gota la ilaha illallah wi la ilaha wi amma wi be wi ate na wi ko non bara haje ni to timmi dini shar'i la ilaha illallah bawo andi mana la ilaha illallah sai to andi mana man to anda mana man anda ko wi sai to bo bawo andi mana man sai to wadir dum do yaqin wala sai ko wirika amma ga wi o sai ka dina man tabitina la ilaha illallah man nafata mu jama'a kanjum jawbiru subhanahu wa ta'ala wiyan إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا سيتو بنوتي دي جوميرو من هول ما من بيتشكاي سيكو نستايدون من باو عندي ما من سيكو بو ولا هاكو أمي من تقول نمي شاكيجي دي دو من دو إفان ما جي شاكيجي لا إله إلا الله من جيدي أما يتارى دوهن بووري دولار الله صلى الله عليه وسلم نوي وبي إن الله حرم من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله إن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله يوم سبحانه وتعالى حرمني يتدو بيدو لا إله إلا الله amma sharti man do sai to dabbitirum Allah man non o dabbitu na manore na maqami fero dabbiti yerdu jawmi rasulullah wingam Allah man wi ate holli la ilaha illa Allah nabi mujarrad qawlika la ilaha illa Allah faqat jawmi subhanahu wa ta'ala jabi dan baban fere ga wi wala yamliku alladhina yakuna min dunihi shafa'ata wala yamliku alladhina yakuna min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqq wa hum ya'lamun sai to wi la ilaha illa Allah bil haqq be goga ko andi boko wi to kuje dido to di hawtai la ilaha illa Allah bi mujarrad hada as-sawt la yastafidu al-insan bi hada as-sawt bi mujarrad hada as-sawt kan yurwi ilayhi yarfa'u ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u kuude bodde do kalimu la ilaha illa Allah wete kalimu at-tayyib kuude bodde bo bangata dum man asese to la ilaha illa Allah manu hawti be kugal da demgal da berde ga kugal on hawtata masalan on bi adama tamma jabane ko kalimu ɗuɗi heewi masalan jonan kalimol man ɗo la yastahidu bi hadi kalima ngam ko waɗi ɗo ɗo ɗen heeɓi masalan sharɗiji la ilaha illallah en wi masalan andugo mana magol wirgogol be yalɗi wigol wala si ko hamal nden bo o wiringol be gonga nden bo o ɗowanigol nden bo masalan kanko man ɗo o wiringol be ihlas be bo ɗo yiɗi masalan ko o wiman ɗo kadi wiigo be ihlas man ɗo annabijo alayhi salatu wassalam wi en ko moye wi kalimawol ngol jawmiro harmi yiite dow makko toni ngam Allah o wiringol o ɗaɓɓitir jawmiro subhanahu wa ta'ala o wiyete shuruɗuji la ilaha illa Allah amma ɗi fomaji ɗin tara ha dow yabtagi bi dhalika wajha Allah mukhlisan to kanjum tan tarata ɗon man ha sharɗiji jeeɗiɗi ɗo pat ɗo tara dow nden bo la ilaha illa Allah ɗo mari ruknuji arkanuji mo se to wari arkanuji man bo labdugo arkanuji julgo ka to a nangiri ko a ɓanki a huwi ruknu a sujjidi a huwi ruknu amma la ilaha illallah ɓannduɗo na kañum huwa ɗemgal na kañum huwata ruknuji la ilaha illallah ɗemgal kam lamtan la ilaha illallah amma enanta ha ɓernde on shuruuji man ɓe a kañum sanni kalimol man desiraɓe julɓe oɗo wiyama mi wi la ilaha illallah amma oɗo bo o fistata la ilaha illallah kam nde temere o tasbi inde ginnaji o ƴoni inde cheyɗanuji o ƴoni masalan kujeji goɗɗi wara yidamo o luuti jawmiro subhanahu wa ta'ala daga walo en ɗum ware seeteyam daga annabo en ware handiteyam daga malaika en ɗum ware handiteyam yumkinna heɓidi to na heɓiditako ɓi adama ƴona to noon ɗo jawmiro subhanahu wa ta'ala o accanno yimɓe masalan wiya kalima o la ilaha illallah man tabita dow ko mari haaje ɓuuro o jaɓana ɗum amma o wingol ngol nafata kangol feere magol sey to sharɗiji magol timmiti derɗiraɓe julɓe ha ɗo man ɗo kalimawol man ɗo en wingol ɗo mari arkanuji magol ruknuji la ilaha illallah ɗo to a moftan yimɓe noyi ruknuji julde o yeccama bi sura noyi ruknuji duuma o yeccama bi sura noyi ruknuji hijjo o yeccete jotta amma to a wimo to ko ardirte nastugo diina bo kalimawol la ilaha illallah kay mo ruknuji mum noyi a tawa ka sahli imma o ɓerna o wiya jotta kam a yiɗi ɗum ɗo kanko ɗo ka o silmay noyna ƴami kamo kalimawol la ilaha illallah mo ruknuji mum ko ɗon ha o heftanama arkanu la ilaha illallah
يكون صعبا جدا جدا كوالي ثاني دو قام دفت جيبونا جنگة تبات دفت فيكو بنا التوحيد تا أمي كوالي موجب فيكو من ودايل باب التوحيد يعني كوبو ولا واللي فاينو دفت التوحيد تركا ندار التوحيد ذن جنگين غالبا كم بتواناني فيكو دونا التوحيد فيكو دو ماري هاجي قياس دو ماري آراء جهات أما توحيد ولا رأي ولا قياس ركن لا إله إلا الله كوجيني سيتو كو تثبت لي ها هورمو نفي بالإثبات ونويت مثلا ركن لا إله إلا الله أوليوي دewete no be gonga wala oni wani alla ko dum qawlan wa fi'lan wa amal qawlan wa fi'lan dedo oriwi dum hakkom gol be ko galbu amma ngam oriwi dum hakkom gol non oriwi dewete no be gonga wala sai alla eden yurna taw odo wani ne shedanu jiha alluha jamdi saka alluha nadum e winda saka alluha do haaje jibril on haado mikael on haado israfil on haado ajibiya feyto ajibiya moymo ha gal sera do do kam ne ko wi ala la ilaha illa allah ko tawi mo la ilaha illa allah ko wodai o benna wa hufi mo akafarni mo do go la ilaha illa allah ko gol man do gol wata fere ma gol seyto gol laati be kugal ko andi hade hadi sala wima o wiyo o jeto masalan o wi gam kongol nafata kebe kugal hali sala ni kugal be kongol bo nafata ni masalan seto berde jabi kugal man berde jaba demgal huwa do o wi la o wi do illa wala qawlu wala amalu illa bi muwafaqati sunnati amalu salih kam kalimu tayyib wala ni masalan kalimu la ilaha illa allah kangol man do gol en timmini shafi jumagol be muji magol arkanu jumagol kuji didi nafiyu be isbat riu ki be tabitinki ari wani allah kala ku lati dewete no dum famdiri fu ari wani qawlan wa fi'lan atabitani mukallafun kala masalan sifa ilahi ka kupata tabiti mukanko qawlan wa fi'lan qawlu la ilaha illa allah tabi kan jon o holliyen wala yamliku alladhina yad'una min duni shafa'atan illa man shahida bi nafsihi wa huwa ya'lam la ilaha illa allah ma ko hokkata mo seto be gonga o wirka wa ya'lam ko andi bo kugal man ko seto huwi gam kandi jawmi subhanahu wa ta'ala awlo an hala imanan ko amana wa amila illa man taba wa amana wa amila seto huwi amma nudi non huwa la huwi non nudi la seto kuje de didi de hawto wete sembe ma wal amalu salihu yarfa kugal bonga bi kalimu tayyibuka timmini halamu kanjo la ilaha illa allah wal amalu salihu kugal bonga kanga kugal bonga do bangata la ilaha illa allah yara adamako kanjo abiyuma gam kalimu la ilaha illa allah malaika ju binda tago gaw wuli ko do be winda ko awul be do winda ma to wi la ilaha illa allah mukhlisan kam allah wi bon sebe o kangol lawol ko eftata gol yara ha ko yata go kugal bongal bodo mari kanjum bo sembe mudum rukuji mudum didi go o kam kugal bongal do mari nongal huwirte do jawmiro subhanahu wa ta'ala se to kay umriga galatu dangal bongal o umraygal nangal bongal ida bol bo seto noynu laado tindidir ma huwita kugal man do nula do huwi imba o tinni gam fude sunna nabi jo kuje tati imba o huwi ko bo umri ko bo a huwi gite ma ko hadayma do pat dum sunna wa yata ke sai ko huwi tan laji sai ko adam huwi tan awu wata la ko o wi hu amma me nayi ko huwi ko bo masalan goddo wari huwi hajjite ma ko wolway gam wajibi do ma ko to bodai ni ejete laare ko to wari no juli ko yeso ma ko wi a julai do ga ko mo ayyan kana hatta walau kana ra'isul alam o wiya mo la ma a julai no la do kam wajibi do amma en wajibai do men ko to andi nyame tene ta ku wajibai do ma ayyata mo hunde fere do nyame tene ta ku amma annabi yo ko muy on wajibi do ma ko wiya dum na non gam to wolway do be wiya an way mi hu yeso no la do ko wolway to do weti ilahi yasadul kalimu tayyibu wal amalu salih yimbe fina na masala kongo la ilaha illa allah habi adama fayti da be magol ha heba daraja magol di en nanata annabi jubi ma ko moy wigol nasti aljanna ko moy wigol kaza kaza don sai to timmidi ni shamiji magol be arkanu ji magol dawlan wa fila amma to kugal waray kongo tan wari o do sugli non non amma ko de ka fiski la ilaha illa allah man ko huwa daga fado fiski da don ko bo masalan a fitti akanu ji man nafi be isbado riwani jawmiro subhanahu wa ta'ala hakon gol kam ha kalimol kam o riwani masalan dewetedo amma o do tabiti ni hakku gal ko nafata
ko dokkitirta o tammiri o handitittamo o ɓeddittamo imana o man ɗo en wiyatake masalan o fayditi ɓe kalimawol ngol e to ɗiɗo ɗiɗi hawti masalan ruknuji la ilaha illallah hawti ɓe sharɗiji la ilaha illallah qawlan wa filan wa amalan nden bo amalu salihu bo wani hawti deydey no jawmirawo umri fondama be deydey no sunna jaɓi ɗon wiyete ilayhi kalimu yasadu kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfau ɗo ɗo on ɗo en ɓamtaɓe amma to nuti ɗo kam la yastafidu bihi en ɗo yiya masalan kalimawol man ngol haɗan kuuje ɗuɗɗe mate kalimawol la ilaha illallah to goɗɗo jogi ngol amma nayi ne ko kol haɗi men enen kam haɗay men jambugo haɗay men ñamugo haram haɗay men hulgo masalan ɗo karam ɗum en dayta ɗum kalimol man to ɗuuɗi ngol waɗitigol dilli ha Allah bo kam gotol man ɓi adama hulan haram jango kam to ngol dilli kangol man tan jango ɓi adama miijan yowgo ɓi adama to alaari goɗo yima en yiya en tuuse cuuɗi yimɓe masalan ba derke'en o wala suudu adano ɓe yiɓri amma to andi no ɓe yiɓri suudu man oɗo mari ndu ɗo o hulanta o dirnan o hulanta ndu yibba e ko waɗi masala to ɓe hulta dirnugo kuuɗe unano ma ɗe wala wayde amma to goɗɗo andi fakat kugalam ngal suuma e am ɗo lillah fillah mi suumi komi hulata fatta suumayram ɗo nde yibba o hulan nowgo ɓi adama non noon ko hulan waɗugo kaza kaza asiyaji kasir jiddan jiddan o on wiyete masalan ilayhi yas'adu lkalimu tayibu wal amalu salihu yarfau to jawmiro subhanahu wa ta'ala famtini en masalan alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum l amnu wa hum muhtadun nde aya man ka jippi ɗo sahaabo en hultori aya man ha ɓuri sembe kanka aya man ɗo kanka aya man ɗo nde ka jippi dow annabijo alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum l amnu wa hum muhtadun ɓe wiyata allah ndaɓe jawmirawo kam manki te ɓen ɗon nuɗɗinɓe jillay imana kon ɓe toñangel ɗi kadi moytuɗo mo toñatana en toñan en fumen en toñotiran en toñantana men en toñan koye meɗen e nden kadi ɓe tan laati mari hoolare yande darga nden bo ɓe tan jawmirawo herti kanda ha maɓɓe kam nden kam na kugal man ngal sahli sahaba en go sinkani annabijo haala man nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam famtini ɓe aya man e mbi aya man manaman alladina amanu ɓen ɗon nuɗɗinɓe walam yalbisu imanahum ɓe jillayi imanaku maɓɓe ɓe zulmin ɓe toñande ulaika kamɓe weete lahumul amnu hoolare wodani ɓe ha duniya ɗo wala ko heɓata ɓe ha duniya wa hum muhtadun lahira bo fiiji maɓɓe pat ɓeɗo handiti ha yakeji maɓɓe pat kuuje fiyu maɓɓe ɓeɗo handiti gal ɓeɗo huwa kuugal bongal ngal jawmiro subhanahu wa ta'ala yerdi ngal ibada ma ko oɗo huwa ko jawmiro subhanahu wa ta'ala yerdi ngal sanama ko pat deɗi ko jawmiro handitimo dow man o huwata kañum wa hum muhtadun ɗe sahaabo en man ɓe tinki haala man nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ay famtini ɓe deedey ko wiyete zulmu man o wi alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum l amnu wa hum muhtadun qala ibnu jarir حدثني المثنى وساق بسنده عن الربيع بن انس قال الايمان والاخلاص لله وحده وفي مثلا كويت ايمانكم ايمان دون لئنن بو الله كود كانكو فيره ماكو لئنgo kuuɗe man ɗo ɗo hendi geɓe ɗiɗi a laɓɓinan ɗe jawmiro subhanahu wa ta'ala a laɓɓinan ɗe kanje man hama an bo e no ɓi adama laɓɓinita jawmiro subhanahu wa ta'ala laɓɓinan kuuɗe laɓɓinanan jawmirawo kam ta hawta mo nder ibada man ɗo tana maako e ɗum no a laɓɓinirta hoorema an bo ɗo bo ta a huwa ɗum ngam goɗɗo mane ko no famɗiri fu ɗo wiyete shirkul asgar ɗo akbar e jawmirawo ma shirkul akbar to a hawtani mo ko duuti mo wuti ala kuugal man asgar bo ta a waɗa huwa kuugal ngal ni aɗo yeesita ɓi adama feere manque o wi kanjum wiyete amanuɗo al imanu ɗo al ihlasu lillahi wahdahu laɓɓinan go allah diina feere maako ta hawtanamo ko moy ibnu kathir o wiya aya man وبأن هؤلاء الذين أخلصوا العبادة لله وحده لم يشركوا به شيئا وهم الآمنون يوم القيامة وويدن دون من زدين به هؤلاء الذين أخلصوا العبادة لله وحده من دون لأن إفوق الدول لأنني ألا دول فير ماكو ولا مو بحوتني كوبي وانجو كوبي جنكنو وكان فير ماكو نو كان بنويته بحوتني مكولمي وهم الآمنون كم بيته هوليني بيان درجة المهتدون في الدنيا والآخرة بلا تبو بلو كان في الدنيا بالآخرة كم بمن وقال زيد بن أسلم
وابن إسحاق هذا من الله على فصل القضاء بين إبراهيم وقومه قولوا آية الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم دو ويدغا اللون سنكي كأكود النبي إبراهيم بهم يقول نادو يونو لبي مكسورا أوانا المني النبي بن نوتين بالله إجلي إيمانك وإبيا قرى ولو إجلي إيمانك وإجي علمتو بيا قوتنا إجلي إيمانك وإبيا قتورا نانجي وسجيدنا نانجي وينكينا نانجي ورينا سيتو هو كذلك في تورا كم بيت الإسلام يلبس إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن والمهتد الله سبحانه وتعالى وعن ابن مسعود لما نزلت هذه الآية قالوا فأينا لم يظلم نفسه ومن الآية كجيب له بيبيا تصابون أن بيبيا موي أمين متو يتهور مكنا ولا هذا جومير سبحانه وتعالى وهل سبنتون بتونيا كو إمومو كم بيت حنيتي بكم بيت مؤمنين كلش بنا مؤمنين كذا كهولني أنولا نلا صلى الله عليه وسلم في أتبه ليس بذلكم نا والوانا نا تونيا نجي أتونيا تهورما أيا يد جومير سبحانه وتعالى وهذا هو كد موت بفمر نا ويتزون نا يا أتونيا قد كدوما مثلا أتونيا قديما أتونيا صوبا جوما كان ويتزون نا دو نقول ظلم أما ظلم وعنعا جومير أو كفينو نا غادو ni annabi alayhi salatu wasallam wibe wonna may ko ngol lukmanu alayhi salam no yimbe mako no wino masalan ko ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim afi hawtan ko allah on wete toñande ma findire kay wete zulmu man ay lam yalbi billahi imana ko be zulmin be kefera ko be hawtan ko jawmiro subhanahu wa ta'ala to do man do be wi buri sabu go dow leddi do moɗo luɓɗini allah man laɓɗum tan amma imana kuma do hawtay be kefera kuno famɗiri fuu ko masala goɗo modiɓe feere wi ko masala a wi goɗo wari joɓugo wi cheikh yidam ba yimɓe ɓe gowi ɗo goɗo humri amma modiɓe famtini haala man ha ɗo ɓe hulmi dow haala man ha ɓuri sembe ko a wiya yo masalan to nagam allah e wayne ɗo kan modiɓe hoddi amma modiɓe feere wiyaɗo nder cirkuji jammaji pamari ɗum nder zulmu amma masalan ɗi wonay ngam ɓe wowi ɗum ha ɗemɗe muɗum to nagam allah e wayne waɗata kaza waɗino tagu to nagam allah e kaza ni waɗi ɗum komo allah to allah muuyi a muuyi ni waɗat ɗo pat kujeji on ɗi ɗemɗe wowi jamare julɓe iblisi bo wala ko yiɗi ba ɓi adama hawtano jomiro subhanahu wa taala amma yeddu kam andi a ko andino geddal fotima jomiro subhanahu wa ta'ala yafa ɓi adama gam geddu allah qaydan jomiro yafat mo feere to allah hinne jomiro subhanahu wa ta'ala jippi dow mago ɗo o mayrata be man haw mayata ɗo ni sa'a feere o heɓa sa'a feere kam o yawta wotata ko o wigo pat o tumbayno bo oɗo waɗa e ko nandi mum amma kesora suɗogo to mayri be mago tumode ɗiɗi ha ɓoɗo kono jamare ɗi kañum woni nulaɓe allah pat ɓeɗo suhlani haala hawtango jawmirawo tan ɓe daaya wala ko yani ɓe haala wotta feere ware juuɗe ware suume se to ɗo tabiti taw kamɓe man annabi alayhi salatu wasalam ni o wiiɓe shirku on wiyete zulmu man ha qur'an o inna shirka la zulmun azim ande hawtango allah ɗo wallahi kañum wiyete toñaare ma fillire kay ɗon sunnata ɓi adama nde wiide tooñi hoore muɗum ɓe dunnugo yonki muɗum nder yiide wa saqahu lbukhariyu bi sanadi فقال حدثنا عمر بن حفص بن غياث حدثنا أبي حدثنا الأعمش حدثنا إبراهيم عن القام عن عبد الله رضي الله عنه قال لما نزلت الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون قلنا يا رسول الله أينا لا يظلم نفسه وبيد آية كجفينو بتاها بين النبي وتا النبي موي اون موتونيتا هوري موتوم on annabijo wiyata ɓe laysa kama taqulun naaba on numata ɗo toñange man naabaji on andi on toñotirta hakkude moɗon on toñata koye moɗon ko nandi e muɗum o wiyo alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ay bi shirkin o hawtay imana kuma kono ɓe hawtango jawmiro subhanahu wa ta'ala kono famɗiri fu hawtango jawmiro jumna takkude jamane kuugal man ɗo kuugal mafinde ha dow iblisi ka yeesuɗi wurɗi ka kam yahu juulu to a juuli a timmini jogu inde ginnawol aɗo tasba tasbir oɗo enta iblisi oɗo enta masalan kashfayaɗi oɗo enta masalan birhati e ko nandi e muɗum a tawa o mbiyama sa'atuka ya sahiru sa'awtuka ya sahiru tahmidu jalsati
to aje man ɗon ɗo a sahayun e ɗon kanje man ɗo sahayun ɗo bo kanjum wiyata sioniste yimɓeji ko larani yahudu en on mari labbiji man ɗo sahayun ɓe wiyata ɗum a tawan ha nder defte men ɗo du'a'u sahayun ɗon yiminiɗo manta hunde man da awdu ɓaya sahayunu tahdiru jalsati ngam o juuli ayi ɓeyshil fa'ida ya jama'a ɗono sahayun ngam o juuli ɓeyshil fa'ida ya jama'a ɗono birhatit ngam o juuli masalan o suumi o hijji oɗo ƴowna masalan ko larani masalan jaljalut en ɗo bo en mbiyan masalan o waɗay nder lam yalbisu imanan bi zulminna en foti en mbiya hakkude men be Allah kanko ɗo na kanko aya ka sappi walam yalbisu imanan bi zulmin o hawtay nuɗɗingo maako ɗo be keferanko o hawtay en foti en mbiya bannina en fota en wiya jamare ɗum wali ahmada binawi an abdillahi qal lamma nazala alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun shaqqa dhalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ɗum satani ɓe hultori aya ka wi kadi Allah moy on mo toñata to ni laati ko moy on to toño o kam duuma nder yimɓe kam ɗum moy on nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wiyata ɓe wiyata nulaɗo Allah moy mo toñata hoore muɗum annabi jo wiyata ɓe an innahu laysa alladhi ta'amuna alam tasma'u ma qala al-abdu salihu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim o naka on numata ɗo narka on nufi toñangege on toñande nde on nufi ɗo wolwana innama toñande nde ɗum hawtan ko jawmiro subhanahu wa ta'ala on nanayno lukmanu wiɓi ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim tata toñu tata hawtan jawmirawo no famɗiri fuu keferatu no ɗum ñibre mapindire dhulmun adhim innama huwa shirku ɗum hawtango jawmiro subhanahu wa ta'ala on wolwana haɓa balgal wa umar annahu fassarahu bi zambi o wi woɓɓe feere bo umar o fassitiri aya man zulmun ɗo ɗum zunuba lam yalbisu imanan bi zulmi ay bi zambi fa yakunu almana al amnu min kulli adabi o laatake masalan on man ɗo ɗum hoolare kala yangada fu on manama to laati masalan wala yalbisu imanan bi zulmi to ni goɗɗo hiti ulaika lahumul amnu o hiti kala yangada pat to ni o laati o toñata jawmiro subhanahu o toñata hoore makko ɓe gedde ko ɗeyeje ɗo o laati nder holɗinaɓe ha yangada jawmiro subhanahu wa ta'ala o wi walladi shaqqa alem annahu zannu ngam ɓe gikki masalan toñare sarɗitande nde be soyinde maare on masalan ɗumnata ɓi adama nder yite ɗo ɓe yikki masalan ɗum gedde on ɓe yikki kamɓe ɗo wa annahu la amna wala ihtidaa illa liman lam yazlim nafsahu o wi wala hoolare wala kanda on ha toñiɗo hoore muɗum sey mo toñay hoore muɗum on mari kanda on mari masalan hoolare on o wi banni fa bayyana lahum nabiyu sallllahu alayhi wa sallam annabi jo sappiɓe ɗum man ɗo wiɓe anna shirka keferatu on wolwana zulmun fi kitabillahi ta'ala o wi inna shirka la zulmun adim keferatu ɗum toñange mapindijo ha jawmiro subhanahu wa ta'ala wala yahsulu al amnu wal ihtidau illa liman lam yalbis imanahu bi zulmin masalan hoolare kanda tabititta gasanta on ko moyɗo seemo laati jillay imana kum ɓe keferatu fa inna man lam yalbis imanahu bi zulmin bi hada zulmi kana min ahli al amni wal ihtida ko moy jillay imana ko muɗum ɗo wi keferatu o laati nder yimɓe hoolare ɓe yimɓe kanda kama kana min ahli l istifai bi qawlihi ta'ala thumma awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khayrati bi idnillah ɓe jawmiro subhanahu wa ta'ala suɓi o wi masalan min sunni min dontini ɓeɓe min cuɓi deftere amin qur'anu ɗo min hokkiti yimɓe ɓe min cuɓi durtinde durtuɗo qur'an kono jawmiro subhanahu wa ta'ala suɓi dursata on moodiɓe feere fasitiri nder durtuɓe man ɗo woɓɓe feere jedduɓe Allah woɓɓe feere bo laati muktasiɗɗo habdanol noon ɗo dari hade de ko Allah dani ɗum wala ko ɓeddi goɗɗo bo saabi ɗum bil hayrat kala hayruji pat o arti yimɓe to kanko man ɗo o wodatake ko be moy e moy mo laati zalimu li nafsi jawmiro nangiran mo hoolare be kanda mako ɗon deydey toñange mako ma to o tooñi kanda usti so o tooñi hoore mako o yeddi jawmirawo kanda usti hoolare usti to o ɓeddi hayru kanda ɓeddi
hoolare ɓeddi ni tan ɓi adama wonta ɗum duniya so o laati o toñi o hoore makko kam o wiyata o yedda jawmiro subhanahu wa taala o heɓa jam to jawmiro muyanimo hayru kam amma to muyanimo hayru foti oɗo yedda ɗum ɗo yaha yeeso man amma galiban ɓi adama mo jawmiro muyani hayru ha yeeso oɗo huuda be kanda be hoolare man deydey kuugal maako ha hayru be ha geddal o laati o geddo Allah hoolare usti a tawa tum oɗon nder machakilji na geddo Allah ɓe nangatare maɓɓa oɗon no nayi jomiro waɗi jaza mi fagal be maako noyi ko waɗi ɓe maɓɓe wayno wujji to kala jaza mi fagal hoolare maako de kuugal maako man ɓe maɓɓi mo kanko mo to janngo bo ko waɗi kanko ɓe wujji mo to deydey kuugal maako ɗo yaha banni jawmiro subhanahu wa taala ha jarribi ma pat gode nder kuuje tati ima o yiɗi o ɓangta daraja ma ha kuugal ngal a wawai huugo o yarama hakko a wawata huugo makami ma ɓangta a yottayno kuugal ma ka yotta yaagoma haɗo imma bo o jarribi ma ɗo ngam acca ko a huwata ma ko ko ngam o yafane gedde ma ɗum fuumaji ɗum kayru jamani oɗon o man noon ɓi adama fat fodde deydey toñande makko deydey kulol Allah makko ɗon ɗon jawmira ɗo hudira be makko ha hoolare be ha kanda mbiyatake geddo Allah mari kanda timmi jikka o andi tan kanko man ɗo mbiyatake geddo Allah amma o julɗo oɗo mari masalan hoolare timmidinde hoolare bo wala foti ande feere masibo wara waɗa mo deydey ko numata yo ɗo yedda jawmiro subhanahu wa taala kam banni o wi banni jawmiro subhanahu wa taala wi ɓe ɗo man haɗa ta ko ɓi kanko man ɗo o nangire be deydey ko huwi man ɗo deydey no famɗiɗi hu aboubacre ni siddique radiallahu anhu ƴamata nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kadi mi woodi nder amin mo menayi hugo aybe na to ni laatake masalan jawmiro nangira goɗɗo be gedde mum kam be aybeji mum kam na wala mo huwata aybe en mbi haɗo bo ulaika lahumul amnu kanko kam yande laatira kam o marata muskila nden bona ko o laati o lam yalbitu imanam bi dulmin man bo o jillay imanatu man ko ɓe keferaku man bo na o yeddan Allah seɗɗa kam o way o ñowa o zamban ila akhir woodi ɗi santé o feere sakiji kam oɗo famɗiɗi fof e noyi masalan yakeji santé ji man ɗo bo no yakeji man sayidi aboubacar ƴami annabijo alayhi salatu wassalam ngam laabudda ɓi adama woodi ko dillititta kam wiyatake masalan nde hawtanta jawmiro subhanahu wa taala halas ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun ko ɗo yedda jawmirawo la hoolare maako man ɗo timmiditta kanda maako timmiditta e noyi yaake man ha laakira sayidi aboubacar bo ƴamin nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e noyi kadi min tammidi be man on annabijo alayhi salatu wassalam fiyata mo yo alasta tan sabu na ɗo torra yaake feere na ɗo yara bone yake feere na ɗo yiidani be ñaamol neɗɗa ko kam o wi ɗo waɗa alasta tahzanu na ɗo sula yaake feere na hunde ɗo sune ni mettine ɓerde yaake feere o wi non noon alaysa yusibuka lawa torraji ɓillaji na ɗo heɓe yaake feere talaka fu soñde mettugol wala man noon a tawa ɓinguel bo doƴi dole sen docta yam timmayno fon abdan no a yaha hokkamo kokki ɗin ha dala sappo amma wi yam timmi to a dillayi doftani o maya ɗiɗire bo wala se feere bo timmi dayno ha ɗo ɗo waɗa jagge feere e noyi waɗi banni ɗo annabijo wina ɗo heeɓe banni to gal ɗo ɗo on Allah warjirtama aybeji ma man ɗo yande dargal a wara tawa ko woni dow ma gal ɗo man goɗɗo bo to jawmiro subhanahu wa taala yiɗi jippinamo ɗo man ɗo a yamana mo gedde pamare go nakkan biɗimeji min mi yata komi waɗi Allah man ma waɗi yam ni kada da yettuɓe Allah ɗo jooɗi min te min nanini ɓedda dow ɗo may dilla tan Allah ko yarda anna ɓitta jawmiro na jawmiro na ɓitte annabijo alayhi salatu wassalam wimo nden ɗo dede ko sunete fa bayyana anna al mumina min alladina ida mata dakhala al janna kala mumini jogo to a nani mayini dilli aljanna wala fitina ɗo o ɗo warje masalan kalluɗe mako ha duniya ɗo be masiboji amma 0 à 0 o yedda yaha yeeso falyantabi ɗo kam o fina kadi kanko man ko ɗon sayidi aboubacar ƴami nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o yetti kanko bo be masiboji man amma ko moye hiti kuuje tati ɗe kanje kam to o hiti ɗe o laatan oɗo mari hoolare timmidinde ha dow duniya ɗo oɗo mari bo kanda timmidikka sey to o luuti o hiti kuuje tati toñangiji tati kanji ka sey to o hitini e ɗum ɗiyeji o yecci en masalan abdulmu salata man ɗo ashirku billahi
wa zulmul ibad wa zulmu li nafsi kuje tati ne sai ko acci o ittide kanje ka to goddo wala de biya do fakat ko nasto aljanna bi ghairi hisabi wala iqabi shirku billahi o hisi kanju kama dunnan de ride o hisi do ka go hisi dum den o lori o hisi toyi ko jeyabe Allah bo nyamay ne da ko mabbe gal gel mabbe ne da ko mabbe jawdi mabbe nyoyre huda be nyama be da ko gaya ndi o wada nay ko den bo o lori kanko ma do to nyay hore mako to ka walo di timmu du jamaare to hedi to mo do tapita la ko wonna en do gam ka sabi ha bur sembe de den o litu shabe ji mi se ala ta shi ku ga dai ato nyay go ato nyay hore ma timmi o kam yande jango aɗo mari ko walaare timmidinde kamɓe ko ulaika lahumul amru wa hum muhtadun yande dangal o wala fitina ko peete to ɗumat ɗo wolo en Allah kamɓe to masibo himɓe ɓe seya kamɓe kam to ɓe laari masalan hunde feere himɓe masalan masibo himɓe ha jawdi masibo himɓe masalan andi ɗakuji maɓɓe ha ɓiɓɓe maɓɓe ɓe seya noon ngam ɓe wiima ɓe holli en ko moye ɓinguel mum gotel maayi laatanimo ɗum birdal ɗo wowarde hayyite jahannam halas machallah ɗo ɗo yimɓe masibo ka heeɓi fakat amma bona inchallah ɗo ɗo laatan wawarde on ba nuraɗo Allah wi laatan ɗum wawarde on hayyite jahannam ngam wala masibo ɓuri ɗum ɓuri daaɓiya o wala o maayi beggitema wala masibo ɗum mawɗum jomiro subhanahu wa taala o ƴamat malaika o ni o rooti yonki ɗi waylu onon no on accimo o nuɗɗini Allah o siltiri o warti Allah ɓen o ñiɓanemo saare nder aljanna o ka halas machallah to loray takki feere ma o na feere mo ɗo wara ɗo aybe bana suumay ɗo gedde wirgidi pat julde fuɗɗita na ɗon aybe man gedde wirgita pat fuɗɗita ɗo on muskila amma to na ɗon no kam jawmiro subhanahu wa taala kam ɗo heɓana yimɓe gedde jemma be naage be ñaw heɓata ɗum kala kaaku muskilaji ko nandi e mum amma fuman sabi hakkude man ɗe jaɓe jeto goɗo dayi hawtan ko Allah shirku akbar o wiwa zulmu li nafsi mimma duna shirki amma zulma te to lati hedi ga en shirku amma to goɗɗo mayri hawtan ko jawmiro subhanahu wa ta'ala kam annabi isa yettino innahu man yushriku billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata amma ko ɗon enande o hawtani Allah oɗo mari saafi en makko je oɗo wakkili o mayri dow noon kam aljanna harmi dow makko o ko haala mo feere kanko en walli ɗum sera te shirku lati duna shirki kana lahu al-amru tam wa ihtida'u tam o laati oɗo mari kanda timmidinka oɗo mari bo masalan hoolare timmidinde kanko man to ɗo man o maran kanda timmidinka be masalan hoolare timmidinde to o laati masalan kuje ɗe pat o dayti o toñay hoore makko o toñay jeyaɓe Allah o toñay gal shirku ɗo kam machallah ɗo kam o muri yamshi o kam e jawmiro subhanahu wa ta'ala o mayan o tawa kanko ɗo koko o tawata aybe misala darratin ha yeeso makko kanko man amma man lam yuslim min zulmi nafsi ko mon hitay toyi go hoore mum kana lahu amru wal ihtida'u mudda kanko man ɗo hoolare man be kanda man ɗo laata di fodde kuugal makko annahu la budda an yadkhula al jannata kama wu'ida bi dhalika fi ayatin ukhra o nasal aljanna kam o a ceyyetugo Allah o yaran baalo o jeenan o fatan amma oɗo juula wakkati juma ko shirku bo waɗay o nasal aljanna fakat amma wonata nder hoola tun aɗo nder probléme hande ɓe nangi mo sijuɗo ɓe maɓɓi mo janngo dilli ko nangi fammi janngoɗo ni oɗon nder soyinde hoolare ha duya ma lahira man bo kanda ka he ayi na o foten en tawa mo oɗo jogui wakkati oɗo ɓooci bana en andi kanda he ayi mo hoolare bo he atama o kam banni kanko bo amma o nasto aljanna kam dedi ko aya holli wa qad hadahu Allahu ila siratil mustaqim alladhi takunu aqibatu fihi ila aljanna jawmiro handitimo laawol ngol watta mum laati nder aljanna wa yasul lahu min an-nafsi alhamdu wa lillahi bi hasabi ma naqasa min imanihi wa bi dhulmihi bi nafsihi kanko man ɗo en wiyata o duumoɗo riide gamdulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama woodi nder derke maɓɓe feere ɗon ɗo yara mbal ɓe nanga ɓe ɓocca janngo bo o yara ɓe nanga ɓe ɓocca janngo o yara o accay banniɗo amma nde sahaabu en hawti a huɗa mo annabijo ɓerni haala man haɗi ɓe wi ɓe saabuɓemo o ɗoyiɗi Allah o ɗoyi dulaɗo Allah holli geddal ɗum dinama dina ɗum tene wato hay fella kefeɗo la yacca ɗo ɗum dinaji goɗɗi feere ko goɗɗo duumata nder yide kan ko yimɓe habdata sendira be man kanjum ɓuuri moygode yimɓe kam
ma hawtan ko jawmiro subhanahu wa ta'ala laati shirku maw shirku pamaro yimpinan kuuɗe mama duna tamande yiide masalan a huwi hunde ngam ɓe mane a huwi hunde ngam yiiko yimɓe ko nandi e mum e foti en wiya banni kanko man bi hasabi ma nakata min imani deedey fodde deedey ko naqqiti imanaku maako ɗo ɓe to ñange maako hoore ma walaysa almuradu nabi sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi innama huwa shirku أن من لم يشرك الشرك الأكبر يكون له الأمن تام والانتداب تام نعم نلالو بيما مثلا الشرك نفاهاد ونو on mo hawtanay Allah kam on mari holare timmidi amma o yedda Allah mo hawtanay Allah amma yeddo Allah o marata holare timmidi de kanko man fu de fodde en de kugal mako balma hu aslu itidai o mari asli kanda kam ala o jawmiro subhanahu wa ta'ala de ko jawmiro subhanahu wa ta'ala mo imo o tabbina tubo aljanna amma o tabbidi boy mashakil jiruti imma wa ona sayte urda imma o yida be masalan bone masalan neɗɗere waade de ko o yafata gedde makko imma to ɗo ma wiide ɓe hustugol mo feere de ko yata usta gedde makko ko nandi e mum banni masalan woni amma wiyatake kanko man ɗo nde o laati hawtanay Allah ni oɗo mari masalan hoolare timmuɗum وإن كان مراد جنس الشرك وقال وفي مثلا ظلم ظلم العبد نفسه كحبه مثلا كبخله لحب المال وغير ذلك مثلا إذا توني هو ما كوي توي جوديون ها وداوي يمبي زكا كونان ديمو توني هو ما كوي تيدو أما دو منفورو بأتاك مثلا أخوف بنا إلبيات وإذا كان السلفون الصالح يدخلون الذنوب في هذا الشرك بهذا الاتباع بلو نفسنا جد بول الشرك جمال أما كم بنو بلوي مثلا بدو هاوتاني الله من دو شرك فمارو بيات إذا أنا هذا تفير من أتاها إذا في دبرها ومن أتى امرأة في دبرها وقد أشرك وقد كفر يكون عنده كيف راكو جمان لو قد الشرك دون الشرك كفر دون كفر فأنا بيها لا لكم يجولي ولا نغلق كيف يرون لا تتاو كيف راكو جاي كيف راكو مويا وبو كيف راكو من فير كيف راكو سوين النيجي بيجو من سبحانه وتعالى هو أما ويأتاكي كل ما كدير وجولي بينا غانا بين كده البيا خلاص يوسين مو يكسو لا imefere on famata poti wiya mo yawsima man o wi masalan nuraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi en ko moy on seedi deweteɗo be gonga wala se Allah o seedi banni deweteɗo be gonga wala se Allah وي مثلا الذين امنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون يبين مثلا صحابه يقول لي حالا بني وي كدي to laati masalan ba ɗiɗo kam moy laatata mari kanda wa anna man zalama nafsahu ay zulmin kana lam yakun aminan wala muhtadiyan o kala toñange gaɓi adama toñiri hoore muɗum pat toyi ɗum shirku man na shirku man pat o laatata ko masalan oɗo mari hoolare timmidinde ba en winane o laatata bo masalan kanko man ɗo oɗo mari kanda timmidinka الذي هو ويت الشرك له هو وقت العبادة من غير موضعها هو تدوانو رتها تنا بابنو الله قدروات الله بيا دم سجدتا سي وسجد لسان جوميراو توي ملائكه توي annaboojo توي waloojo feere on nder tuura ngam e jibiɗo noon o sujidani ngam masala ngam yaltinanti ɗum ɗo wiyete waɗi shirku hawtan jawmiro subhanahu wa taala وبيقول الله صلى الله عليه وسلم وي من تكلم بهما عارفا لمعنى كوموي بي كلمه لا اله الا الله او حوتا نيغول جوميرو سبحانه وتعالى او ويغول او دو اندي مانا ماكو او ويغول بانيدو او وي كانكو دو عامل بمقتضاها den o huutiniri ngol o huwi ɓanndu o huwi kanko man ɗo baatinan wa zahiran banni fala budda min shahadatayni min al ilmi wal yaqini wal amali bi madluliha o mbi doole ha seeduki
deweteɗo be gonga wala sai Allah kam dole sai kuje tati wara haw wala budda min shahadatayn min al-ilm sai o anda ko wika wal yaqini o wadi wala sai ko wal amali bi madluliha o fuira bo be ko sapima deweteɗo wala sai Allah do o rewata ko luti Allah manan bandu ma ko wata on wete masalan walam yalbisu imanahum bi dhulm bana jawmiro subhanahu wa ta'ala ko bal fere fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wal fere bi illa man shahida bi nafsi wa hum ya'lamun wa amma an-natiq biha min ghayri ma'rifati لمعانيها ولا يقين ولا عمل بما تقتضيه من البراءة من الشرك والإخلاص القول والعمل وبيت أما موي كلمة لا إله إلا الله وبينقل أما أندا ما نماغل o gasnay ko wiman no be yaqini o wi o huray bo be de ko kudata be mago kango kalimawol do kongol berde tan be demgal be do man do o bi kugal man buwata do kam wa ghayru nasi bil ijma' modi be foti kalimawol man goddo labjingol amma masalan berde jabay bandu huway gol buwata kamodi be foti ko bo labjingol berde jabi amma bandu huway gol nafata do kamodi be tak foti banni وبي مثلا ودي امام بخاري امام القرطبي وي هذا الدفتر ما ودي باب الامام بخاري ودي هذا الدفتر باب المنو وبي لا يكفي مجرد التلفظ بالشهادتين بل لا بد من استثناء ذنبي وبي مثلا باب الامام بخاري ودي هذا الدفتر وبي مجرد لفظ لا اله الا الله فير مودو وبي نفتا ata سيتو مثلا o hebbidini te to ɓernde bo laɓɓini to ɓernde jaɓay huwata banni on o bino ɗo hollata en masalan masabaji ɗum ko laati woodi ɓe wiyete murji'a woodi masalan firqaji ko ina wiyete murji'a ɓe wiyete kamɓe man ɗo holli konngol maɓɓe wonni haa ɗo ngam ɓe wi bi anna talaffuda bi shahadatayni kafin bil iman ɓe wi to a seedi to a wi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ko hoy ko ngale he ima anastat aljanna to sai wakkati ma ko hara gari kam malish amma don non a timtira tan kugal huwaki gal jaba kam be wanti hujja be wiye ko wadi to hawtani Allah wa ko ma diri dika to alapina ni mo de walmo ko de ma wadi jam timmi kambe be wini wala no hawtani Allah ko de ma dira dira wada la ilaha illallah ko de ma ko de ba de ma hafiza ko kambe ni la ilaha illallah fere bu amma do yiji ko e wiyata be kamɓe man ɗo ko e ɗuɗɗi masalan jaɓa nayyi wa ahadithu hada albasi ala tadullu ala fasadi kamɓe ka holli ɗum dow bononda on mbiɗo kalima o la ilaha illallah tan he'an ko a juulay a suumay a waɗayni to a lafdigol ni heƴi bal huwa madhabul ma'lumul fasadi madhaba man ɗo madhaba on bonninga masin a sharia ɗo anndinga on mo tiimi laari madhaba murji a ɗo tawan ko ɓe wolwata nder madhabaji maɓɓe man ɗo yadata masalan be masalan ko dede ko modi ɓe sunna wi ngam to wiigo noon man lafdugo kalima o la ilaha illallah tan hiɗi kam nden kam foti nden kam dagri naafikago nden kam naafikijo duumat nder aljanna o duumata nder yiɗi naafikijo na simtiri e ko waɗi o nastata yite o duuma to kalima o la ilaha illallah tan he an o lafdugol amma ɓerdede tani jaɓugo no kanjum waɗi o duumata nder yiite nden kam hiiti to ni kalima o la ilaha illallah nafan feere magol tan lafdugol ngol tan he an kam nden kam naafiki en ɗo mari imanu cahiɗo ni modi bojo man o wi ha babal ngal wi nden kam naafiki en boɗo mari imanu ji cahiɗo mana la ilaha illallah ɗo wino walam yalbisu imanahum bi zulmi ilayhi yas'adu l-kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u ɗo o wi deweteɗo be gonga wala te Allah qur'an waddi babe man ɗuɗɗe masalan ko nandi babe man hande qur'an wa yati fi qawli al-baghi an sarihim fi qawli wahdahu ta'kidan lil ithbat wi ko masalan wahdahu ɗo sembiɗinki tabbitinkimal la ilaha illallah wahdahu ay abedi sembiɗinki tabbitinki hotima ko jawmiro subhanahu wa ta'ala qawlan wa fi'lan wa amalan kañum wiyete la ilaha illallah oman feere jawmiro o ilahu wahid deweteɗo moɗon ɗo o goto ha dewal o hawtantake kanko ma kañum walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun ɗo annabi ibrahima jawmiro subhanahu wa ta'ala wolwi senndirmo be heefeɓe mo aya man ɗo jawmiro subhanahu wa ta'ala tawi wadde wi wa tilka hujjatuna atayna ibrahima ala qawmi e tawi fam ɗum wiyete hujja man hujjaji jawmiro subhanahu wa ta'ala hokkimo man e ko nandi e muɗum hada wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha
صلاحا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.